weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to ganki to belendendi to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro molo to seyena gababi to wajjobo so yaaɓe to dara salam to sinchan jak to sincana gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane alpha ba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie leydi laamu leydi Mali laamu leydi Maroc walliti leydi Mauritanie kene guime ha ujunnaje 5 tonnes taw ko engrais to leydi Sénégal 70 millions ko chèque mo hoorejo leydi ɗi yamiri yo signine faade kay e ɓen sappo nayo joom camion ngaji ɓe camion ngaji min duppano e saaha leydi Mali jogdino caɗele e leydi Mali saaha leydi Sénégal jogdino caɗele e leydi Mali to leydi Mali ko policier ji ɗiɗi Nigéria naɓe taw ko jeeyaɓe laafaji mbulaji woni kasbulo e mbadi ministre mbasi pittali men e jangu wannongu toon sara Tombouctou to leydi Guinée Conakry gonnoɗo président de cour constitutionnel a leydi Guinée Conakry taw kadi kanko wanno validé 3e mandat Alpha Condé o weddama e nder kaso to leydi Burkina Faso laamu leydi ndi ɓe kolliri tigui wondi tuggi 1er décembre lewru gonɗen du ha sappo mayru ɓe mbawi wawɓade pittali kene guime ha capantere e jeenayo wat bonijo kamɓene ɓe mbarinama militaire goto kabaruji men joolam jaɓeri men jaaha to leydi Inde to leydi Grèce bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e denwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe dogam sitta tension diabète cholestérol asthme wonduɓe kekeje musoje e koyɗe guloje ɓandu ƴakkoru ɓandu ɓutoru kala an gonduɗo rafi jiiliɗo ha tampi jaaɗo e docteur eɓe ne moɗi poɗɗe ene ƴetti pikkiraji ha tampi ne ronki yitudade hoore muɗuma jokkodira e ceerno Djiby Sy joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ne yawren ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen e wonduɓe rafiji ustorade ɓe goragu ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ceerno Djiby Sy ene yawrani worɓe ɓe arsugaji men kippi rewɓe sattoraɓe dewle rewɓe dartoraɓe e ronkoɓe sowade kala ceerno Djiby Sy ne jogui safruji ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum sappo e tati rafine yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a ƴettiɗi en leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yaltema ha laaɓa fannu tataɓo noon waddete koye gawri samme e gawri ndemiri ko kawisaji mawɗi tawate hen so tawi a waɗino wirumani fodde temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usura bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilneɓe wonɓe Amérique Asie wonɓe Europe wonɓe nder leydi Sénégal to mbawɗa wonde kato leydi Mali kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri aɗa wawi hebde leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma hooɗi o waɗanma ko wone ma ha mbiya yoni ko inde ma inde nene ma dokkatamo ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe waɗnede listihara tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya so tawi ko wonɓe to leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Sénégal kala ko temedde nayyi CFA so tawi aɗa yiiɗi waɗnede listihara aɗa yiiɗi neddude kalis waɗnede listihara omo jogui numéro makko weeva e numéro orange money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha kala o tawate ko nder leydi Sénégal e ñalawma hande mo kaleten omo tawe to Wourossogui
to wuro sogi Carrefour wuro sogi lawol faade ogo so tawi ari tigi ha tolnima bamule de mayi étage goto ko on étage goto woni ɗon ne huccite bamule koye nder on étage ceerno Djiby Sy tawate ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo hebdemo to banggue leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 123 24 82 so tawi ko yiɗɓe heɓɓemo to banggue WhatsApp noon ceerno Djiby Sy heɓato koye numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo andina kilene makko kadi base makko tawateɗo to Nouakchott ene liggo ne golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ko bawɗo golle ɗe numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yannama kas miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani musidɓe tedduɓe ɓe funnangue hirnangue rewo e worgo Sahel e ɓaleri mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewo e worgo Sahel e ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC kardiaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloro jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hedde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbaddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir sappo e jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen aljuma hanki o laamu leydi Mauritanie waɗi sifande tawi nden sifande noon ɓe ciifodiri koye remoɓe tawateɓe nder falde ɓoggue hondude société Amérique naɓe tawete biyeteɗo africaine culture tawa ko société ɗoftowo remoɓe no mbawi jellitirde ndema mumen ɓe ciifi sifande mawde noon nden sifande ko yidde wawde ɗoftude e wallide ɓen remoɓe sifande nde ɗon ko ballal ngal 30 million taw ko haalisa dollar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o teskama camion mawɗo mo hinde remorko heeɓi pan mum e saaha mo waɗanno manœuvre e dow lawol bitengol route de l'espoir
espoir noon woni laawol ummade Nouakchott faade Fouta taw ko laawol dewgol latto butel miido e to Elega on pan noon saabima ha waɗi embouteillage mawɗo no feewi ami camion ngaji kewɗi e otoji kewɗi mbawi blocade e dow ngollon laawol ene taska noon e won nokkuji so tawi kay camion paani hen walla yani hen ala déviation wodani la budde noon ko oto panta walla lengge ara suuti ɗum ɗon ko caɗele mawɗe no feewi wonande ɓeena taw ko hutortoɓe ngollon laawol ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma ɓennuɗo laamu leydi Maroc walliti laamu leydi walliti leydi Mauritanie ballal paydingal no feewi ngal engrais ko ujunnaje 5 tonnes taw ko engrais ɗum noon ko yidde ƴellidde e wallidde remoɓe ndera leydi he ballal ngal noon mbiɗen koye mbaadi yidde ɗoftude remoɓe yidde kay e ballal kadi ngal leydi Maroc woni e wallidde oɗo saaha kala yoga e dongre leyɗe Afrique e oɗo saaha mo kalten fodde leyɗe nogas e nder dongre Afrique mbawi hebde ballal taw ko engrais ummade to leydi Maroc faade ɗeɗon leyɗele Yahya Wula Ahmed El Waggafa kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema o holliri hen weltare makko mawde no feewi o holliri kadi ngal ɗo ballal ari ko nde yonti e saaha muɗum kadi ari ko e saaha mo ngal sohla no feewi o holliri kadi wonde ngal ɗo ballal ene tengtina tigui jokkodirala moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni leydi Mauritanie kañum e leydi Maroc ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen commission des finances ndu suudu sarɗiyejude leydi Mauritanie joɗinoma aljuma hanki o e gardugol hoorejo commission biteɗo Mohamed Abdourahmani Wula Tolba jonde nde noon wonno mujibe mum ko waw yidde vodde kay vote taw ko budget wonande ministère de l'action sociale de l'enfance et de la famille hono madame Savia Mintun Taha kañuma woni jagorgal kalfinaɗo ko fati action sociale de l'enfance et de la famille o wawi tigui wadde exposé makko holliri dendagal chapitre uji mawɗi ɗi o jogui o ministère nde kala taw ko budget taw ko hitade 2023 nde budget o noon votama suudu sarɗiyeji nduɗo siifi ɗum ko milliard uji 7 pawɗi seeɗa saabu kayim somi taw koye limore to limore hinde nde so tawi koye kalis kesso o ene hawra 706 millions 450 mille 606 émiri woni tigui e limore hesere nde so tawi noon koye limore hinde nde ne guime ha 7 milliards taw ko halis nukuya ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kanko on commission ha joni kalfinaɗo ko fate commission de finance do suudu sarɗiyejude leydi Mauritanie ɓe joɗinoma ñande alarba ɓennuɗo o on jonde noon ko yidde kay wadde budget taw ko budget ko fati tigui e ministère de l'agriculture hitande 2023 budget o noon hollirama tigui caggal kaye nde budget o noon caggal kayre jagorgal kalfinagal ko fati e ndema nde waɗi tigui caggal nde o waɗi tigui exposé makko ha laaɓi kanko biteɗo Yahya Wula kanko biteɗo Yahya Wula Waggafa budget wawi wotede gardugol hoorejo commission biteɗo Mohamed Abdourahmani Tolba sifande nde noon ko fati on budget taw ko budget ministère de l'agriculture ene qime tigui ha capanɗe nayyi milliard pawde seeɗa taw koye limore hinde nde so tawi koye limore hesere nde ene qime ha 4 millions 121 mille 260 4 millions 121 mille 271 mille 944 émiri ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie tawe sunare mawde no feewi ha tinki noon e jeunesse leydi ndi jaltugol aduna biyetenoɗo biyetenoɗo Ahmed Wula Hamza noon o meeɗi wonde président de la commission urbaine mo Nouakchott o meeɗi kadi wonde ex membre du bureau politique landa wiyeteka RAFD ko jooma ngaalu woni homme d'affaires o yalti aduna noon ko subaka hande o to Espagne e nokku kay to wonno yaade safaruji makko teskama noon ɗiɗo duuɓi kala o wonano karɗo cellal ha joni koye kabaruji men e ɗemngal pulaar sen umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen caɗele to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen caɗele bannoɗe kaya hakkude caɗele bannoɗe hakkude leydi Mali e leydi Sénégal e lewru septembre 2021 taw ko ɓeena dognoɓe autoji e saaha covid 19 e ɓeena joom dognoɓe autoji taw ko camion ngaji mawɗi hakkude leydi Sénégal hakkude mum e leydi Mali ɗum noon waɗino sappo e nayyi camionneur woni joom camion ngaji ɓe camion ngaji men duppanom e banggue leydi Mali tawa kadi ko kerola waɗɗani hakkude mabɓe e leydi Sénégal kanko Macky Sall
horejo gendi Sénégal o wawi tigui wadde sifande e rokkude yamirode kayim sifande noon ko chèque rokkude yamirode chèque de capanɗe jeeɗiɗi million taw ko français fam nde wawata rokkede ɓenna sappo e nayyi ɓenna joom camion ngaji mone mabɓe kala ene dardo ha 5 millions woni million ngaji joyyi français fa kanko horejo leydi ndi Macky Sall o rokki yamirode faade o rokki yamirode noon jaade jagorgal kalfinaɗo ko fati jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati kaya e développement communautaire biyeteɗo Samba Ndioben Kane o rokki ɗum yamirode kayim ɓe wat sifde nden sifande on chèque wawi tigui yettade e juuɗe ɓeɗon taw ko jooma ɗiɗon camion ngaji hono joguiɗo konngol mabɓe walla tigui coordonnateur collectif transporteur on kolliditi ono biyeteɗo sekka o wawi tigui hollide hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi wonde ɓe keeɓi oɗon halis mo chèque mo 70 millions ɓe kolliri tigui weltare mabɓe mawde no fewi faade horejo leydi ndi Macky Sall ɓe duwnima ɗum kañum e laamum kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ali Kouyaté ko guinenajo ƴettunoɗo fitel muɗum wawi fellude e nder jeere nde Mbour weekende ɓonɗo ha waɗi no yimɓe ɗiɗo wasnoɓe hen pittaɗi mumen caggal noon guila ndena ko biyanoɗo tigui teeba mo wedda tigui niɓɓuru to kasoji tawateɗi to Mbour kamɓe ardiɓe kaso noon caggal jogade ɓe kulhuli ɓe mbawi ittudemo e nder oɗon kaso mo Mbour ɓe mbawi ittudemo to kaso mo Thiès ɓe kolliri noon addinimo ittibudemo toon ko hulde kay guila fittade makko ittede toon saabu kay guila o udda e nder ɗiɗon kasoji e kala saaha bandiji gonɗi toon ɗi e nder kaso ne piyamo piile musse no fewi piile cattuɗe ene piyamo ngal Mbour e kala saaha kadi teskama ɓe jogui kulhuli ma yimɓe Mbournaɓe guila kay jande e kaso wiide ne jana e kaso gam yidde yoɓade fittade makko e mbadi joftigo woni tigui ko witte wiye vengeance ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɓe mbawi dirtindemo ittudemo e on kaso ɓe nayumo to kase goɗɗo tawateɗo to Thiès ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni préfet mo Dakar o waɗi interdit woni tigui o haaɗi so mawɗo tawa kadi ko fijide woni concert nde jimowo kelme woni rappeur biteɗo nit dof yakorno wadde kay concert molanteɗo Allah mo mbiyata concert de l'année ɗum noon fonno wadde ko ñalawma fonno wonde ko ñande asende ko aseda hande sappo e jeeɗiɗi o fonno wadde ɗum gila kay 20 heures woni 8 heures jamma ha 5 heures subaka woni ha salatu kono préfet o waɗi yaltini kayide hokkude kay ko wonde ko interdit on concert waɗa tawa kadi on concert ɓe jinno wadde ɗum koto stade Iba Mar Diop kanko préfet noon o holliri tigui addidemo kay dartinde walla haytinde oɗon ha waɗi ɗum interdit ko jogade kulhuli kay wasde jogade sécurité oɗon stade saabu kay stade o miiɗi yande ɓalal yanino e yimɓe supporteur uji hewɓe ha waɗino gañiɓe hewɓe no fewi e wasnoɓe hen pittali men kanko Nittofa Diouf noon hono jimowo kelme woni rappeur o holliri tigui wonde kay to préfet o salima tigui o waɗa oɗon concert wona kay saabu sécurité salori ɗum ala ko affaire politique tan ko ɗum saabi waɗi interdiction oɗon concert caggal ɗum noon yimɓe hewɓe kolliri hen metti mumen taw ko yinnoɓe tawtorede on concert e nder ɓen noon en tawe hen hono maire mo Dakar Barthélémy Diaz noon holliri tigui wonde so tawi préfet o haaɗimo wadde toon stade e nder on stade ene rokkimo yamirore yo aro waɗa e nder nokku tawa kadi koye boowal ngal hôtel de ville woni mairie de Dakar yo aro waɗa hen concert makko teskama kadi yimɓe hewɓe e hutortoɓe internet woni les hommes tornoto kolliri hen mettire mumen no fewi ko haala ko ɓe mbawi kadi moni foof nanude junggo e poche ɓe mbawi rendinde kene guime ha million ngaji tati taw ko français fam ɓe tigui faade ballal makko kanko on biteɗo Nittofa taw ko rappeur woni jimowo kelme saabu kay caggal nde concert mum calli tigui waɗede nde préfet sali concert o waɗa e nder Dakar kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal gen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amady Saka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Weltare TV jam hiire moɗon kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hanki dey ene wayno Ziguinchor wuliwi jaw hakkude élewaji e policier ji waɗi garmi gara tuggaddema 10 heures subaka 8 heures subaka heɓanma 10 heures leɗe ɗe foof ina dilli a wawa nande so wona garnatuji hakkude mabɓe e élewaji waɗi élewaji heɓe noon jaggama ɗo e nder Ziguinchor étudiaji Assane Seck université Assane Seck kamɓe dey wonkoɓe kaali ɓe noddi mbaylandi jangde nde e mette mabɓe e suno mabɓe nde wonno jangde nde neɗɗo ne yaha hayɓoya licence muɗum taw wawata jangguinde ɗum noon jangde nde boni ko guila less yo jangde nde fewnite taw neɗɗo ɗo wawi wonde foof ene wawi naftorade nde ɗo jangde
Oumar Ba ko kanko de wonɗo technicien agricole o noddi sukaɓe ɓe yo mbar feere dutto e guese kolle no mbawata liggorade ɗeɗo guese beele dañal mumen ne yawa hebde ɓuuri koɓe taƴata ɗo henna maaje ɗe ɓe jeeha e jeeri eɓe pewito e leyɗele tubakoɓe koɓe goppi ga koko ɗum taɓe liggoto toon ha feere guese nde so kanko de ardi ɗo rewɓe ɗo e nder Ziguinchor ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɓe mbi nde Casamance wuli nde rewɓe umminoma to e Mali ngari wallude ɓe nodduɗo jaam kamɓe ne eɓe ganni wadde moɓodiral mabɓe ɓe ummoɗo ɓe jaaha to e Mali ɓe jokkodira rewɓe wonɓe toon ɓe nodda jaam beele jaam ina wawa artude Mali ɗum woni koɓe kaali hanki ɗo henna ɗum ɗo noon woni weltare yimɓeɓe fof beltanimamaɓe nde wonno ɗum ɗon ina moƴƴi aéroport Ziguinchor ina wayno directeur AIB Abdou Gaye o ari ɗo henna o wanguima e nder aéroport nde o holli weltare makko golle ɗe o wi ɗo e lebbi tati ma aéroport nde wawa parde avion ngaji mbatta juurade hen o holli golle ɗe no mbayi yodde no mbayi fewde eno mbayi ngarɗude nde wonno golle ɗe ko ɗum tan ni o yiɗirno ɗum noon ala hen fof ko manki ɗum noon weltare TV musidɗo Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo Allah koye walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi so tawi en ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali policier ji ɗiɗi tawa ko laafaji mbulaji woni casque bleu ene e mbadi ministre ma woni maintien de la paix e nder leydi Mali ɓe mbasi pittali mabɓe ɓe mbasi pittali mabɓe ɗon koye janggo wannongo aljuma hanki o 16 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi e nder falde Tombouctou koye saaha tigui ɓe gonno e patrouille mabɓe ko nden tigui seɓɓitiɓe walla bandiji ɓe cuwa taw andede ayne mabɓe piyanɗe noon mbiɗen ɗiɗo mbasi hen pittali men ɗiɗo mayɓe ɓe noon taw ko policier ji hen goto ko debbo keddiɗo ko gorko kamɓe ɗiɗo kala ɓe jeeya koto leydi Nigéria nayowolɓe kadi mbarmi hen teskama noon e saaha kay seɓɓitiɓe nde pelliɓe gone dogdena jatira ɓawo ko ɗon tigui pelbodiri e dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne pelbodiral woni hakkude mabɓe no fewi ha wat boniji goto wasi hen fittade muma e koninke goto famanajo woni forces armées malienne kañumne wasi hen fittade muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Mondoro dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe mbaɗi patrouille mabɓe taw ko patrouille e mbadi humanitaire et logistique e ballal ngal noon ko ballal nguura nawde nguura faade ka e matériel faade kayno ɓe inniri ngal ballal noon on opération ɓe inniri ɗum tigui ko duguni soja noon ko faade kayen e ɗiɗon postoji ha e faade population kala tawateɓe ɗiɗon nokkuji ko wayno Dinanguru e ko wayno Monduro e to wiyete Bulkisu kala ɗum noon waɗa nokko ñande alkamisa jeetati lewru bowte nde gonɗen ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe mbaɗi ballal ngal noon paydirngal faade ɓesguji Mondoro e opération o noon ardi opération noon ko lieutenant colonel biteɗo Haruna Konaté ballal ngal noon ko médicament ji wondude e guura kewko no fewi guila e nebam ha e gawri ha e kosam e gueɗe kewɗe ɓurde hattojinede ballal ngalu teskima tigui jar mum ene qime ha million ngaji sappo taw ko franc CFA fandare mabɓe noon kamɓe laamu ngu ha tengti dadiɓe fandare mabɓe kay ko yidde fabade e wallude ɓesgu population ngaji diwan o e yidde kadi yo hoolare e pamodiral gollodiral tigui won hakkude population woni civil en hakkude muɗum e dadiɓe ɓe hinde fama woni forces armées malienne habaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Guinée paaɗena gonnoɗo président cour constitutionnel mo leydi Guinée Conakry ko kanko kadi wanno validé woni dagnunoɗo ko fate 3e mandat Alpha Condé o wiyama Mohamed Lemine Bangoura o wiyama teɓe oɗo saaha joni o tawi nder niɓɓuru o nanguira noon ko tumede mbuñari kewdi no fewi e jogade haalis allude taw ko haalis mo rewani lawol woni haalis mo laaɓani woni ko wiyete enrichissement illicite e blanchissement d'argent et faux et usage en écriture publique o waɗama noon placé sous mandat de dépôt e nder kasoji mon toon nder kaso to commissaire to kaso central mo Conakry
o mon toon gila ñade alkamisa sappo joyi lewru bowte taru junnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗon fedde ñawore makko kanko noon teskama tigui salaire makko heɓanno ko temedere capanɗe e joyi million taw ko franc guinéen noon ko haalisa mo ittani no fewi ko ɗum taw heɓanno teskama noon o tawama noon e nder enquête he o tawama mo jogui immeuble goto woni galle mawɗo no fewi taw ko R plus 4 woni tigui huɓere étage less taw kuɓeje nayyi goɗɗe ne fawi dow woni R plus 4 omo jogui ɗum to Dakar tawa ona immeuble titre foncier mum ko numéro 1647-NGA molo numéro 4 to Dakar teskama noon ona immeuble jaru mum ene qime ha 404 million taw ko France e famo leydi Sénégal ñamata enquête o noon holliri soɓe tawi kay ɓe mbasima e salaire makko o wawa yaltinde coggu oɗon galle ko ɗum saabi noon mo tuma mbuñaɗi kewɗi no fewi e jogade hewde kalis mo rawani lawol o mo wiyama teɓ noon e oɗo saaha joni mo tawe ni ɓuuru koto leydi Burkina Faso paden laamu leydi Burkina Faso holliri tigui tugui ñande goho lewru bowte ha sappo bowte gonɗen ɗum ɓe mbawi tigui wadde opération ngaji mabɓe pattam limiji taw ko haɓade ɓena seɓitiɓe terroriste tateɓe nder leydi he ɓe kolliri on opération noon ɓe indi ɗum ko felle hu e ɗemgal mabɓe ɓe mbawi warde noon militaire mabɓe goto wasi hen fittade mum kamɓene ɓe mbawi yoɓade fodde 54 terroriste opération noon waɗi koye région mo ɓe mbiyata boucle de Mouhoun ɗum noon waɗɗani kerola hakkude leydi Burkina Faso hakkude mum e leydi Mali habruji men jolam jaɓeɗi koto leydi enda paɗen 57 neɗɗo e wiide laamu ngu ko wasi pittali men taw noon ko ƴettinoɓe dolo woni sangar walla sang alcool woni alcool taw ko alcool fratelli taw ko alcool frelaté noon woni alcool taw kadi ko jantinaɗo hen gueɗe goɗɗum ɓen foof noon mbawi yaltude pitte mbawi wasde pittali mumen jalti aduna caggal nde ƴettino on alcool yimɓe hewɓe noon nder réseaux sociaux kolliri tigui kene ɓuura 60 neɗɗo ko ɗum woni ko maayi hen kono laamu ngu kam holliri tigui ko 37 neɗɗo ko wasi fittani mumen ɗum noon koye nder oɗon région taw ko région o nder région mbiteɗo bihar on tawe to banggue rewo ɓajo funnague leydi ndi on nokku noon kala ko fati boisson alcoolisé ko interdit ɗum noon mataw ɓe jinno ko wadde on boisson ɓe itta alcool o hanata wonde alcoolisé ko ɗum saabi noon hewɓe maɓe mbasi pittade men côté leydi Grèce paɗena to Grèce noon e nder maaje kadde île mabɓe goto ko bateau mo hinde Zodiac kañum tigui jolnunoɗo émigré kewɗi ko kañum wawi yuude toon e nder maaje kadde fodde 34 neɗɗo wawi dandede hen e nder ɓene tawe hen rewɓe e worɓe e sukaɓe kala e nder jiilaw he noon ɓe mbawi yitude goski taw ko bebbeyel guel 2 mois taw jolnoɗo e kaɗon laana kamɓe foof noon koɓe ɗannoɓe ɗanne suuɗeru woni clandestin kamɓe kalnoɓe ummori kadi koye nder dongre Afrique ko ɓen tigui mbawi tigui jayede oɗon musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men seydi men Amadou Isaga Kebe ɗen nanggani en karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete bosoje ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.